assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe janggiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande kadi eɗen keɓa ɗo kadi alkule 5 mbatten eko ɓennuno ko jangde ma yaawa nde wonno ko jangde codol jiɗɗen wadde jangde codol ko alay sago ganda alkule ɗe no mbiyete, ganda no ɗe binderto. Sa andide tan a wawi windede a sirti e majjere. Hande noon eɗen janga ko wiyete faa mawɗo. Woodi ko faa mawɗo e faa tokoso ari ardi. Faa mawɗo ni wayata, faa tokoso ni wayata. ɗo mbawata certa e majjere faa. So wayi ni andu wonti ga mawɗo ko ni wayata. So wayi ni wonti ga tokoso. So wayi ni andu ko ha ko mawɗo. So wayi ni ko ha tokoso. So wayi ni ko ja mawɗo. So wayi ni ko ja tokoso. So wayi ni ko ka mawɗo. So wayi ni ka tokoso. Wadde ala ko woni ɗo ka jangano. Ko ɗo mbawata andude ko jangunoɗa ko ɗiggi walla ɗiggari. Wadde fa mawɗo, ga mawɗo, ha mawɗo, ja mawɗo, ka mawɗo. ɗo henni ko fa tokoso, ɗo ko ga tokoso, ɗo ko ha tokoso, ɗo ko ja tokoso, ɗo ko ka tokoso. Wadde en paami woten ko fa mawɗo e fa tokoso. ɗo ɗiggata certa e majjere fa. Wadde en paami woodi ko ga mawɗo e ga tokoso. So ɗiggi ha serti e majjere ga. Wadde en paami woodi ko ha mawɗo e ha tokoso. So ɗiggi en certi e majjere ha. Wadde en paami woodi ko ja mawɗo e ja tokoso. So ɗiggi en certi e majjere ja. Wadde en paami woodi ko ka mawɗo e ka tokoso. So ɗiggi en certi e majjere ka. Bismillah, jangen. Fa mawɗo, ga mawɗo, ha mawɗo, ja mawɗo, ka mawɗo. Fa tokoso, ga tokoso, ha tokoso, ja tokoso, ka tokoso. ɓamtu. Fa mawɗo, ga mawɗo, ha mawɗo, ja mawɗo, ka mawɗo. Fa tokoso, ga tokoso, ha tokoso, ja tokoso, ka tokoso. Jangen ɓaren. Fa mawɗo, fa tokoso, ga mawɗo, ga tokoso, ha mawɗo, ha tokoso, ja mawɗo, ja tokoso.
ka mawɗo ka tokoso. Alhamdulillahi bil alamina. ene wayno alluwal ma nanɗon ƴetta kuɗol ma e karne ma mbaƴotoɗa janga e ɗigga a hoolaki hoorema ƴeewa bawɗal ngal o holluma ngal o haalanma aɗa waññito aɗa janga ha ɗigga a hoolaki hoorema ƴeew camorɗoma ɗakkoɗa sara makko omo holluma omo walluma ha jiita lawol adeyamo ne sagguinmama ne holluma noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggira saggere ma a saggani ko ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah gondiɗo o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya li kola Sénégal. Alhamdulillahi bil alamina. on jarama salam ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbajiɗo jangon digga.